Kitab 11 babu 9 darsou en kam moulakhasul fiqh ne yewta en fi mirasil banati fi ndundi bibbe jiwbe ben joni al bintul wahida biddo debbo goto ta'khudhu nisfa o jetta feccere jawdi baba makko ko may acci ma nene makko ko may acci bi shartain sabu goto le sarti jididi ashartul awwal sarti aranon infiraduha weddagol makko few hara o mara koto o mara jaja o mara singa amman yushariku gaay kafidobe makko ben o weddota ko kanko tum min akhawatiha imorde sibbe makko yumma goto e ben goto ko hedditi wa shartu thani sarti dimmo infiraduha ko weddagol mo amman yasibuha gaay ben ben habbitomo min ikhwatiha imorde e musibbe makko wadhalika no dum wonirta sabudun li qawli ta'ala ko sabdala la yusikum la wasikum fi auladikum fi bi'mil lidhakari no wadani gorko misul hazil unsayn fa in kunna sibilat kinisan ko be sonna fawqat natayn burbe dido falahunna sulusa ma taraka wa in kanat wahidatan fala renodan wan nisfu fa qawlu dalal alla wa in kanat silat ka wahidatan goto yukhadu ko jetta do min immorde ka makko do yu minu immorde modum istirata ka sartingol infirade ha weddagol makko amma nushariku gaaybe be o kafidi min akhawata immorde musibbe makko wa qawli ta'ala idala ala lidhikri lidhakari mithlu hazil unsayayn yuqad ko jetta dum min immorde mudum istiratu sartiji adamil muassab wasegol habbito tobe be wa bintul ibni konnon kadi biddo jiwun tanirahun diyun ka biddo on tigi gorko hara ko biddo ma gorko hebi jiwun kun ta'khudhu kun kadi yetta an-nisfu feccere bi salasati shurutin sabu sarti jitati ashartul awwal sarti arano adamil muassab laha wasagol habbitotobe mo fiu wa wakoni habbitotobe mo akhuha ko bengotobe makko worbe aw ibnu ammiha ma bibbe bab makko alladhi ben fi darajatiha be fewndo diri daraja wa shartu thani sarti dimo adami ko wasagol al musharik laha kafido e makko fiu wa wadum ukhtu ko bandira makko o binti ammiha ma biddo bappa makko allati on fi darajatiha wondo e daraja makko wa shartu salisi sarti tatabon adamil furu'i ko wasagol caldi al warisi ronodi din alladhi ben huwa ben nanda hore ma a'la min har ko burbe mo towde ko wontirbe sengo do makko wal bint wal banati bibbe rewbe isnatani ko be dido wal banati bibbe rewbe ben isnatani ko be isnatani dido fa aksara ko nattiri do ta khazani tuzul be do dido ko jetta be sulusaini tatabe den didi adalka dum bi shartain ko sabu sarti didi ashartul awwal sharti arano an yakuna kana bilato isnatani dido fa aksara ha ko buri dudde wa shartu thani sarti dimmo adamul muassabi ko wasa ko habito tobbe wa ko ben ibnul mayyiti ko biddo gorko may don li sulbihi iwdo ka cece makko wadalika non li qawlihi ta'ala yusikumullah Allah wasikum fi auladikum fi bibbe mom ben li dhakari no dan gorko misul hazil unsayn irge bare be dido fa in kunna nisaan fa uqastatayn falahunna reno dan misul sa tatabe didi ma tarakay konko may don acci no suratu nisaa aya 10 fastafida ina naftori min qawlihi dalal alangul li zakari mithlu hazil unsayn istirati sarti nagol adamil muassabi wasagol ko do woni jokkitobe be habbitotobe be wasagol habbitotobe be fi mirasi ender runugol albanati bibbe rewbe ben as-sulusaini tatabe dido wastifad ko do woni naftorgol min qawlihi ta'ala imorde dal makan ko Allah to don fa in kunna sibilat kenisan ko be sonnabe fawgat natayni burbe dido istarat harahino sartina kawni hina lata gol mabbe isnatayni dido fa aksaraha ko nattirido lagad lakin skoni ton kadi kad ashkala gomdi mufti lafzuka kongol fawgat natayni buri dido fil ayati aya al karimati teddudo on do id kodi zahiruhu ko feñi kon aya on wonde ko annal
bintain wonde no jiwɓe ɓen ɗiɗo la ya'khudna sulusain ɓe ƴettata tataɓe ɗiɗi wa innama ta'khuduhu ande ko ɓe ƴettata ɗum as-salas ko ta'khudu ko ɓe ƴettata ɗum as-sulas ko tataɓal fa aksara ha nattiri dow kama huwa wono ɗum woniri marwiyun ko filla ɗum an ibn abbas ko ƴetta abdullah ibn abbas radiyallahu anhuma ya Allah subhanahu wa ta'ala wele ɓe wal jumhuru jomiraɓe gande ɓurɓe ɗuɗude ɓe min ahlil ilmi e jomiraɓe gande ɓe majorité e jomiraɓe gande ɓe ala khilafi ɓe woni e lundagol mo biyana ɓe wonali d'accord e makko ɗum wa annal bintain e wonde no jiwoy koye ɗiɗoy ta'khudani koye ƴetta e as-sulusani tataɓe ɗiɗi بدليل سب دليل حديث جابر أو رضي الله عنه قال جاءت أرنو امرأة سعد صناج سعد بين سعد بن ربيع إلى رسول الله فأدكنا إلى النبي صلى الله عليه وسلم بابنتيها وندو دي جيو مكو ديدوي من سعد koy tawata koy morde Saad woni ko koy jibina nabi mana har ko Saad won be makkoy faqalat kanyum sonnajo ya rasulullah hatani beedo dido ibnata Saad bin Rabi ko bibbe Saad bin Rabi ini e butila warama abuhuma be mabbe maka wondude e mada ka jihadi fi uhudi kander gere uhudi shahidan ko yandu shahid e wa inna ammahuma andunon bappa mabbe akhada o jabi malahuma jawdi mabbe nin few falam yada lahuma wa canal be malan jawdi ay unde wala tan ki hani e be non jombirtaaki illa bi mal ni sona sabu jawdi hiden andi sonnajo ino jombire sabu jawdi mum awa kadi ko wiri be jombirtaaki sona sabu jawdi hiden andi ko woni kon e fere soggangol jiwo e ko e fere dowtutugol jiwo faqala nila Allah sallallahu alaihi wasallam maki yaqdillahu fi dhalika Allah subhanahu wa ta'ala nyawai fi mum on se fa nasalati jippi ayatal miras aya ndondi on farsala rasulullah sallam nela dalla on neli ila ammihima faade bappa mabbe faqala wi aati junnutu ibnatay Saad jiwoy Saad ko didoy as-sulusaini tatabe didi wa ummahuma jonna yima mabbe athumunu jetatabal wa ma baqiya kala ko heddi kon non fa wala kare ko dun don jeeda on fami ka rawal khamsatu kon yobben fil hadith illa nasai sona nasai konno wadi si bapparoni ko ba maydo on mara nene gotobe mara baba gotobe o mara kadi baba ko du wadi si bapparoni si ona dum be do howirna no bappa wa hasana mo in hadith on at-Tirmidhi wa hadith yadullu no tindina ala e do wonde anna lil ibnataini no dan jiwo dido koy no dan jiwbe dido be ba mu mai as-sulusaini tatabe didi fo ko dun do nassu woni iyal fi mahalli nazai e fi firtugol kala podo dirangal e wenjeji ni wa tafsir e firugol e firongol minan nabi imorde annabaji Allah sallallahu alaihi wasallam li qawli ta'ala dalol Allah ka dal on fayn kunna nisaan fawqasnatayn falahunna sulusa ma taraka wa bayana e bangengol li ma'naha ma'ana mudun la siyama tenteninon wa anna sababa nuzuliha wonde sababu jippagol ayon qissatu ko qissa ibnatay Saad bin Rabi fi be do jiwbe dido Saad biddo Rabi wa su'al ummihima e landal yumma mabbe kambe dido an sha'anihima fi fiyake mabbe kambe dido wa hina nazalat tumande aya on jippino arsala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ne la dallo neluno direct ila ammihima faade bappa mabbe mobuno do jawdi ndin on fo nyami ma dum mobuno do jawdi ndin on fo jogiti e wayu jabu ko ɗum woni himo jaabo an lafzihi e gaay kon an lafzatin gaay kongol wigol ngol fawqasnatayni ko ɓuri ɗiɗo allati ɓen istadalla ko tawata hino dallinori biha e muɗum e man ra'a kala yiwɗo adami wasegol tawrisi ronirnegol albintayni jiɓɓen ɗiɗo as-suluseni tataɓe ɗiɗi hatta yakunna ha ɓe laato salasan tato fa aksara ha ko nattiri dow bi ajubatin ko ɗum woni no waɗɗuri min hanoy muɗum anna hada wonde ɗum ɗo min baabi ko jeeya ɗum e dambugal mutabiqatin jokkodirgol alkalami ka haala ba'du yoga mulli ba'du wonande yoga li anna sabun Allah subhanahu wa ta'ala qala o dali yusikumullah Allah wasiigon ngoy fi awladikum fi ɓiɓɓe momɓe ko honno lidhakari mislu hazbil unsayn wodani gorko goto gebal e bere ko rewɓe ɗiɗo yettata fen ko nasɓe laatke no nisan ko ɓe sonnaɓe ɗuɗi ɓe fawgasnatayni ɓurɓe ɗiɗo falahunna raynoɗen ɓe sulu satata ɓe ɗiɗi ma taraka
surat nisa aya sappo e go fa damir on toujours fi kunna koye maɓɓe kamɓe e juɓɓe majmu'un ko hawtondir ɗum yutabigu hino hawrodiri al awladu e ɓiɓɓe ɓen in kana silatike al awladu ɓiɓɓe ɓen nisa an ko sonnaɓe fajtama hara hiɓe moɓodiri hiɓe hawtodira fil ayatil karima e ayatede ɗon salasatu umurin fiya kuji tati lafzul awladu ko wiyete kon konngol ɓiɓɓe ɓen wawo ɗum jam'un ko jam'u wa damirun e ko takkidiri hawtodiri kon kunna ɓen wawo ɗum damiru jam'in ko damiru moɓidir ɗum nisa an sonnaɓe wa nisan e sonnaɓe wawa ɗum ismu jam'in ɗum kadi ko inde moɓidirgol fa nasibun ko damba ɗum at-ta'biri sabu taskagol fira fawqasnatayn ko ɓuri ɗiɗo wa min al ajuba hino jeeya ko waɗɗi kadi an hada al ishkal e nduɗo so'undu an Allah nden Allah taala to ɗon jaala waɗani li dhakari gorko misla hazbil unsayn yergeɓa rewɓe ɗiɗo fa ida akhadha dhakara si gorko ƴetti as-sulusayni tataɓe ɗiɗi wal unsa debbo on ko ƴettata as-sulusu ko tataɓal alima hino anda qat'an wondude e fellitegol anna hazbil unsayni wonde geɓa rewɓe ɗin ɗiɗo as-sulusani ko tataɓe ɗiɗi liannahu sabu kanko sabu kon ida kana silatanike lil wahidati goto e maɓɓe ma dhakari wondude e gorko toujours as-sulus ko tataɓal o jeeyi fali anna yakuna laha e sabu wonde latanto mo joni ma unsa wondude e sonnajo as-sulusu tataɓal awla haray ko ɗum ɓuri handude wa ahara haray kadi ko ɗum ɓuri kadi hawrude ko ɗum kadi ɓuri hebilade wa hada ɗum ɗo min at-tanbihi ko jeeya ɗum e ɓangilngol findina bil adna ko ɓuri ɓattade alal ala e dow ko ɓuri towde kon fa ida kana silatike Allah subhanahu wa ta'ala wodani kada dakara kom ɗi o jantike mirathal wahida dondi fi goto nassan i al-qur'an wa mirasa e ronugo isnatayni ɗiɗo tanbihan ka ɓangilngol findina fa inna kalimati andu konngol wigolngol fawqa isnatayni ko ɓuri ɗiɗo tafidu hino nafa anna al-farda wonde no geɓal ngal la yazidu ngal ɓeydota ko bi ziyadati al-adadi udadi sabu ɗuɗugol sabu ɓeydagol kontorde hatta walaw kunna hay so ɓe laatake fawqa isnatayni ko ɓuri ɗiɗo wallahu a'lam ko Allah ɓuri andude wa bintal ibni e jiwoy ɗiɗoy tanira hoy ɓiɗɗo makko gorko mislu banati sulbi wano ko ɗum woni jiwɓe ɓiɓɓe makko yiwɓe ka ceeci makko mi mana jiwɓe ɗiɗo taniraɓe ɓiɗɗo makko gorko hino wayi wa jiwɓe makko ɗiɗo yiwɓe ka ceeci makko fisti hiqaqe hinna ka haqqe maɓɓe tabbitingol jonnugol ɓe as-sulusayni tataɓe ɓe ɗen ɗiɗi sawanno fatatir kanata ɗon kadi tanira ho jiwoy koye ɗiɗo latike uhtayni ko koye nene goto hoyi aw bintay ammin ma ko koye ɓiɓɓe bappa mutahadiyatayni feppuɓe ɗiɗo fatakhudani sulusayni haray toujours ko ɓe ƴettata ko tataɓe ɗiɗi qiyasan kaye ɓe ndirgol ala bintay sulbi e dow jiwɓe ɗiɗo ɓiɓɓe ceeci may ɗon ɓiɗɗo reedu on ko wiyeten kon kapulat ɓiɗɗon tigi reedu li anna bintel ibni sabu noon no jiwum ɓiɗɗo makko gorko kal binti hino wawi no ɓiɗɗo makko debbo lakin askuntum la budda feere wala lahuma no wodani ɓe min tawaffurin immorde timmingol hendagol ko timmi salasatu shurutin sartiji tati ashartul awwal sarti arano on an yakunna taɓe lato isnatayni ɗiɗo fakfara ha ko nattiri dow wa shartu thani sarti ɗin mo adamin mu'assabi wasegol habbitotoɓe wa honno koni ɓen ibnul ibni ko ɓiɗɗo ɓe mana tanirawo gorko sawanno fatatat kana o latiki akhallahuma ko neno goto maɓɓe aw kana ma o latiki ibnu ammin ko ɓiɗɗo bappa lahuma wonande ɓe kamɓe ɗiɗo fi darajatihima e nder darajaji maɓɓe ɗi ashartu salisi sarti tataɓo adami ko wasigol alfar'i e calɗi alwarisi ronayɗi ɗin alladi ɗin huwa yandanɗa hoorema ala hara ko ɓurɗi towde min huma e maɓɓe kamɓe ɗiɗo min ibni sulbi immorde ɓiɗɗo iwɗo ka ceeci aw ibni ma ɗum ɓiɗɗo aw banati sulbin ma ɓiɓɓe jiwɓe iwɓe ka ceeci aw banati ibni wahidatin ma ɗulle ko ɗum woni ɓiɓɓe jiwɓe ɓiɗɗo on tigi gorko wahidatan goto fa aksara nattiri dow